joni mbaɗa enregistrement banno ko Samba Kanji Ba ɓurɗo andirede Alassane Yero Mamadou e wondede mawnu seeri muɗum o hono monsieur Abdoulaye Ba maɗo Ba ɓe jodde gorko toroɗo ne mbaɗa ɗum enregistrement banno banda badde heddo ɗo wona kadi wona banda pulen heɗotoɓe Bowal Ganni rendo pinal e neesu to gonɗon eno gonirɗon fof yo jaam e kisal Allah wone mon en ɓamti golle Bowal Ganni e nder nde ɗo tongode hesere tawa eɗen garti e wotere kode jamaru yewtere men hande Bowal Ganni ruttoto ko e goto e tongtuɓe l'islam e nder reedu Fouta ɓuri tengtude e nokku law ha e ko taari ɗum ko gongo kala nokku mo garda kala wuro ngo garda ina tawe ɗon ɓuri tengtude e jamonuji ɓennuɗi goto e yimɓe aliyankoɓe baɗɗo koɓe mbaɗi waɗi koɓe mbaɗani gorko mo kalɗen o hande ko hen jeeya saabu golli ko tiiɗi wona tan huɓɓi duɗal ngal yalmetima tawa ducotal ngal o itti ɗum koye duɗal jinnaɗo makko kono duɗal ngal o huɓɓuno kadi woodi hewɓe nokkuɓe hen jeygue o gorko mo kaleten hande tawoyten mo ko walalde gorko golleniɗo l'islam wiyete ko Alpha Mouhamadou Ahmadou Aw eɗen ƴetta on fartange noon tugnade e deftere Adama Saybani Aw windude deftere e gurdam makko kono taw deftere nde ina maɓori tarik Fouta ɓuri tengtude to banggue diine ina gasa so en ndewondima deftere nde garen e hewɓe mabɓe taw ko yaltuɓe e ngal ɗo duɗal Alpha Mouhamadou Ahmadou Aw deftere nde wiyete ko walalde walla foyre gandal e nder reedu Fouta kono noon ndi winda koye ɗemgal Faraysi molngu o ko Harmattan muuli ɗum badɗa gardinde deftere nde ko docteur e civilisation islamique et science sociale maître de conférence Kames ko yowiti e dartol kañum e miccugol walla gandal miccu woni koɓe mbiyata philosophie o jangguinata koto université Gaston Berger o wiyete ko Amadou Hamidou Diallo kanko binduɗo deftere ndene ko gando hayso tawi gandal makko yarani e tarih kuɗol makko kam hormimo bindin kono kadi ko bindin luggudde to banggue ɗemgal Faraysi ɗo windi kono noon kadi woni kuɗol nunɗugol hayso tawi o windi koye tani nam ko ingénieur en hydraulique o yalti koye école nationale des ingénieurs mo Tunis leydi Tunisie o heeɓi kadi diplôme universitaire to Laval e nder leydi Québec o jangguini to université Nouakchott ade makko ummonade golle e nder pelle hakkude leyɗele ɓuuri tengtude e OMVS ɗo ganduɗa ɗo nden fedde hufnde maayo Sénégal o waɗi hen duuɓi 26 ade makko heɓde foftere makko deftere nde waɗi ko kelle 154 waɗi ko tumbitte 9 manam 9 chapitre nam deftere nde haalat ko walalde najo mo iwde mum woni Madina Diathɓe iwde mbawdi ummade ha peete ha edi walla nokkuji goɗɗi to taniraɓe makko e jaatiraɓe makko mbawi nawtede ko gongo no waɗiri ni ene gasa gartu yen e walalde e mbadi kerindi taw ko kañum e leppi mum ko laaɗe mum paale mum tufli mum caali e beeli mum laddeji mum cañurendo mum dartol walalde e mbadi kuftidinde arti e nder deftere nde kono noon hande dawɗen tan ko dawol Alpha Mouhamadou Ahmadou Aw
hade ɗum haalde noon ina moƴƴi ganden galle awɓe gonɗo walalde o hayso tawi o ari toon duuɓi limtinde eɗen mbawi wiide kam iwdi mabɓe ko Madina jatɓe ko toon ɓe ummi ɓe gari walalde ina wiye ni hade a Madina jatɓe to Alpha Mamadou mo kalaten hande o yi aduna hedde 1837 jatiraɗo makko biteɗo Siré Touré Aw ummi ko Pété deftere nde ina artana en e sababuji ittuɗomo Pété ina gasa taw ko nattude wawde wurdude e on saaha e ardiɓe toon on ɗon nokku hen yeeso woto ko noon wi yeeso wongo artugue e deftere nde ina gasa taw ko duppal Pété walla jangu Pété kono kadi deftere miijo heddigo ngo holliri en wonde ina jeeya e ko ittimo toon tawa yonto ɗimmo mahgol jumaji e nder Fouta nde juma waɗaɗo Madina jatɓe ɗo omo jeeya ina jeeya e ko nawimo toon kanko jatiraɗo on ɗon ngam wawde ardoyade wonoyde imam kan ɗon juma no galle awɓe on ɗon ardi e walalde yajnama e deftere nde sanne holko addanno ni Farba walalde e on saaha yontono ko Farba Siley Ñaayi Sargane waɗi sete yeehi ha Madina jatɓe ngam ñaagoyade Alpha Ahmadou Aw yo rokku ɗumen imam eɗen gandi kadi ɗum ɗo foof no fawe nunɗal mawɓe men hanki no ciforino hay wuuro woto hersirta wonde imam amen ummi ko wuuro wongo ndew yeehi toon holno Alpha Ahmadou hono bamum Alpha Mouhammadou holno jaɓiri nden ɗon ɗaɓɓade nde Farba walalde ardiɓe mum ɗaɓɓirimo caggal ɗum o neli on ɗon mbo jogori suɓaɗi hono afa makko Alpha Mouhammadou mo jogori suɓaɗi yo ya walalde ko adi foof yo ya toon mbumba hollita miijo ngo almami gonnoɗo toon ɗonne kadi ko nunɗal e hollirde wonde so neɗɗo woni e jibadi kala bawɗo wonde alay saago on ɗon hollire teddinire ɗum ɗon hayso tawi almami ɗo yano ɗo salinomo adan ɗo jaggol makko to walalde kanko Alpha Mouhammadou haɗata kam nde o arti nde o felliti ɗoftade konngol jinnaɗo makko e fodore nde jinnaɗo makko fodani Farba walalde o felliti yaade ummugol e nokku noon ferde faade nokku tawde ko nokku koɗaɗo gonaɗo ina namdi jomum waɗede won gonko ko ɗum saabi deftere nde arti e kuuli 16 pawaɗe ngam ceerno Mouhammadou Alpha walla Alpha Mouhammadou wawa arde to banggue gonko mum wawa fewde e nder oɗo nokku to jogori yaade kanko Alpha Mouhammadou Aw ndew felliti yaade holno ittirno doccetal e duɗal bam makko o huɓɓiroy ɗum duɗal walalde ngal holno notira hani nde jinnaɗo makko hono Alpha Ahmadou Aw rutti e jomum e hitande 1980 e duuɓi 74 e on ɗon saaha kala wonnoɓe duɗal makko to Madina jatɓe ummati toon tawtoye duɗal Alpha Mouhammadou ɓiyiko afa makko tawtoye ɗum to walalde eɗen tesko noon kanko Alpha Mouhammadou Aw o wurde jinnaɗo makko hono Alpha Ahmadou Aw tan ko duuɓi 37 tawde kay o yi aduna koye hitande 1937 on ɗon hawre ladial koye hitande 1934 holto janggi kanko Alpha Mouhammadou o adi janngude foof koye bam makko Alpha Ahmadou mo ganduɗa o kañum jiilaw gandal nawi ɗum e nder nokkuji kewɗi wona tan to Madina jatɓe to janggi kono jiilaw gandal nawino mbo Edi nawimo ha Seeno Palel yaltinimbo leydi Sénégal nawimbo Mali e on saaha wiyete ko Soudan occidental taw mo janggo toon charia walla mbiyen droit musulman woni charia julɓe gandal jiilaw gandal nawimo ha Guinée to janggue lasarari e gande goɗɗe hade makko noon artude Madina jatɓe e on saaha o arti o udditi ɗon duɗal kanko jinnaɗo Alpha Mouhammadou Aw biteɗo Alpha Ahmadou Aw
ngal dudal hewɓe notiti hen hani e ummiɓe leyɗele taariɗi ko wayno leydi Guinée e leyɗele goɗɗe ɗen ɗon ni battiɗi hewɓe mabɓe ko wontude fuutankoɓe keeɓi ɗo kadi gueɗal ɓe kotani ko iwdi mabɓe ɓe keddiɗo e carugol gandal Gaga ba makko noon kanko Alpha Mamadou jangde makko waɗi caɗele waɗi tajre sabu no teska kanko e miñi ko biyeteɗo Alpha Ibra ɓe goni no beelino hakkillaji ha ɗum ɗon haawi duɗal ngal walla ni haawi wuro ɗon ɗo Madina jaajɓe ɗo ɓe gonno mbiyen ni ɗum addi hawtare e hawtare hunduko eɗen gandi ko addata e neɗɗo ko ɗum saabi hollirama wonde ɓe dañi caɗele kamɓe ɗiɗo fof e jangde mabɓe e nden ɗon hawtare tawa ko goto e koddiɗo mabɓe hawtino noɓe bindirta subaka ɓe binda kikiɗo tawa foof kadi eɓe ndewodi ɗum nden hawtare yeehi ha addaniɓe mumɗugol ngol nde ɓe cafra ha ɓe celli Allah rumtini hakkillaji mabɓe kadi kala ko fate jangde nde ɗon nde ɓe cafra ha celli ha joni ɗum battini e gurdam mabɓe ɓuri tengtude e kanko ceerno Alpha Mouhamadou Aw sabu e on saaha ni o watti kadi ko mehde hay nde o selli nde Allah rumtinimo jangde fewnimo e raddo walla mbiyen waaño e on saaha noon jangginimo ɗum ko biyeteɗo Djiby Cillo Aw caggal mum o arti e nimsa kanko e miñiko Alpha Ibra Aw e on ɗon saaha ɓe ɓamti alluji mabɓe ɓe gonti kadi to ɓe gonno ha o rewi o fiila Alpha tawa ko bamma ko fiilimbo Alpha caggal mum noon o haɗani ɗon tan e Madina jiyatɓe saabu jokkoyi jangde makko to ɓokki jawe to ceerno Mouhamed El Alim Ba caggal ɓokki jawe o yeehi koto duɗal ceerno Moctar mo cewle e nder Toro caggal mum o jokkoyi to gollere to ceerno Modi Hamidou Yembereng jangunoɗo e jinnaɗo makko to arno jangude foof noon o woni ɗon almudo kono ɓooyani wonti ɗon janguinowo sabu wiyama wonde nde ummoto e duɗal ba makko Alpha Mamadou Alpha Ahmadou jafo ɗon ko tawi o janggi hakki fannuji 12 gandal won wiɓe ni jinnaɗo makko o hono Alpha Ahmadou yinno tan ko woppidde mbo yaaha o yiya aduna o janggo aduna kono kadi o wasa nimsude ko wonno e duɗal sabu mo andoy toon kala ko fonno janguede o jangi ɗum e yeeso bammakko duɗal Alpha Mamadou noon yaltini yimɓe hewɓe docotal ngal Alpha Mouhamadou ittuno e duɗal bamum hono Alpha Ahmadou huɓɓiri ɗum foyre yalmitima ha huɓɓo yippo e goɗɗe e nder jokli Sénégal foof ɓuri tengtude e Fouta nde Alpha Amadou rutti e jomum eɗen ciftina e hitande ujunere 1994 almuɓe ɓe foof tawtoyimo kanko Alpha Mouhamadou ɗon ɗo wallalde ɗo walalde laati université sabu jaɓɓade hewɓe hedde 1890 duɗal ngal ɓeydi kadi mawnude ha walalde wonti jaaɓe ha tirde ɗon e Fouta foof ɓuri tengtude tumbere wala nde woodi ummotoɓe e nder nokkuji Fouta foof e jokli mum ummotoɓe Sine Saloum ummotoɓe Guinée jangoɓe ina ngara ɗon e duɗal Alpha Mouhamadou Aw limtama e nder deftere Adama Saybani nde wonde o yaltini hakki 69 sernaɓe mawɓe taw ko inne ande en ndewiɗo duɗal walalde ɗo deftere nde ene limte hen 69 rewɓe ɗon hayso tawi en gartani ɓen foof ma en gartu kam ɓe ganduɗa ɓe so tawi kalama tan ina yona yeru ngam hollirde holto tolno duɗal ngal tolnino e on ɗon saaha e nder ɓen yaltuɓe ngal duɗal ene limte hen ceerno Mamadou Zeyni Ba mo hayre law hayso hanno ɗo tan yoni ene limte hen Alhaji Amadou Dem Sokone ene limte hen ceerno Diaye Ba mo babaɓe ene limte hen e rewɓe ɗon Cheikh Moussa Camara mo Ganguel ene limte hen Alaji Demba Hawa Diatch walla o wiye Hammad Lamine Diatch on ɗon ko bamum
ceerno hamdou rabbi diatthi mo madina diat ene limte e yaltuɓe dudal alpha mouhamadou aw ngal walalde ceerno alpha oumar ly on koto gollere jeeya ene limte hen ceerno siré hawli on ɗon ummino koto bagodin ene limte hen ceerno mouhamadou lamine ba mo paate galo hoodere e nder koode jamanu wali allah joom gandal joom kadi gueɗal hay mbuyani mo yo janguita gurdam makko e gurdam ceerno seydou nourou ba ɓiyiko ene limte hen ceerno abdoullahi dem mo dulmaji limtama e nder deftere nde ceerno saydou amadou diatthi alpha mahmoudou bal mo kasga alhaji mouhamadou lamine bal mo gollere ko goto kadi mo ganduɗa ɓe ko koode mawɗe e yonto mum e jamanu mum ceerno lamine jiggu mo demet ceerno siré diawo dem jeeyaɗo hoore fonde ceerno seydou nourou tall on ɗon jeeya ko wuuro halwar kañum e ceerno abdoullahi aluseynou kane mbo walalde ɓeɗo tan cuptiɗen e nder capanɗe jeegom e jeenayo limtaɓe e nder deftere nde ene gasani ɓeɗo saabu deftere nde won hen ɓe yajni e gurdam men garten hen goto goto ene gasa taw puɗɗortoɗen ko bamum ceerno hamdou rabbi diatthi woni ceerno demba hawa walla mbiyen ceerno hamad lamine diatthi ɗum ɗo so yalti e duɗal ina yona ngam andude tolno duɗal ngal e mawnugol mum kono hewɓe ni en sahaji ƴewata neɗɗo gandal mum ƴewata ko jangguini e ko jangɗo janggi ƴewata kañumen ko won kawisaji mbasani wadde e gurdam makko kanko ceerno alpha mouhamadou aw hay juɓɓude duɗal makko tan e fannuno lelnirno fannuno jangguinirta ɓuri tengtude jangguinde e groupe aji woni ko wiyete doge ko wiyete abda ina wayno ɗum ɗon ne jeeya e gaddin mbiyaɗo wonde ko kanko addi ɗum e nder jangguingol e nder fuutotoɗo ina jeeya ko golle ha joni rewɓe unoɓe walalde hawrannoɓe tugundi ina mbaɗa rimba so ina jimanno ko sagataɓe jimanno ko jimde aduna ko kanko itti ɗin ɗon jimde o nanni hen beyti o nattini hen jarore nelaɗo ha rewɓe ɓe mbatti hankkadi so gaare tugundi jimata so wona jarore nelaɗo nde ɓe ƴetti e alpha mouhamadou aw ina jeeya hen ha joni e nder kawisaji ɗe waɗi kadgol simme e walalde ɗum ko caggal nde ɓi ko ɗanninoɗo arti ina addori deftere nden deftere wiyete ko durrotal farida nden ɗon deftere nde o tiimi hen o andi bongol simme e karmugol mum e on saaha o noddi walalde o haaɗi ɗum wiyama wonde rufa e simmeji e nder tufle walalde addi nini ha wonti posone liɗɗi kewɗi maayi ɗonete saabu no hutortono ɗon no fewi sanne o woni no wonde jaɓanaɗo konngol e nder walalde kono noon kadi ko saabu wondemo ittannoɗo gueɗal kala neɗɗo ha joni to banggue kawisaji eɗen mbawi namdade sen mbiyama hol gonɗo alpha mouhamadou aw mbiyen namdoɗen commandant garnoɗo ha joni ƴettude kubbal e farba walalde omo hawre fatara omo hawre soño yoro bongo walalde e ko taari ɗum e nden hitande keɓani rendinde impôt kono noon o wi nde o joofi lanel makko to paale jenguere e on ɗon saaha o namdi farba walalde o wi woto so arti o tawtani kubbal ngal ina rendina kalko on dañi ko kañum rokki hoore mum te ma andu ko kumanno e on saaha o fetti lanel makko o yeehi hade makko artude farba walalde haalɗo e ɗum alpha mouhamadou aw on ɗon holli allah nde ɓe nani lanel ne diire omo arta ko farba ardi sete mawɗo ɓe telli maayo ene joguino sawru fawi ɗum e ndiyam woni e fertade daade ene janga omo janga laada ka yirti fewti rewo hedde ɗe ɓe mbiyata paale tarto ha joni commandant aranani tawa kubbal walla impôt mo to banggue mbawko makko e ko allah rokkimo ko cafrowo ñawɓe ko cafrowo hay hangaɓe omo safra ñabbuli goɗɗi ko wayno dawde saabu ko kanko jangguini walla ko ɗon janggi biteɗo Demba Capatel Sy nde safri ɗon woni ɗon ha watti safroyde kañumne bo yeddi foof kadi yo namdo wonande kay jiɗɗa andude hol alpha mouhamadou aw yo namdo deftere nde ɗo saabu nde haali pottital makko e cheikh oumarul foutiyou tall
nammiñi ko Alpha Ibra kañum caggal nde ɓe ndawi gesi etti fimde gese ɗe ɓe ndawno to rewde ɗon yaha hayre law tawoy toon Cheikh Oumarul Foutiyou fellita ferde yaha ngam felloyde jihad e on ɗon saaha kanko waɗani ɗum nde o yeehi o haalnoye ba makko ɓe jaadi ha to hayre lawɓe tawi ɗon Cheikh Oumar wiyama wonde Cheikh Oumar nde huccite makko holliri wonde oɗo jihad mum ko jooɗade janggina e oɗo nokku yiye makko on neɗɗo carowo gandal kono kadi wiyama wonde to banggue gurdam makko ko udditiɗo ko bawɗo jaɓɓade foof en ko kaara e siro neɗɗo kala ko wawi wonde sifa mum kala to wawi yarude e solloji gurdam mbo wawi wondude mum mbo wawi yewtidde mum ina arte deftere nde cehlagal makko e coolo goto jeeyaɗo ɓokki sarankoɓe on ɗon wiyete ko Adama Ruwan Kumba Diye Sarr kono noon inde makko cooloyagal ko Serigne Sarr koɓe sehlaɓe ɓe mbaddi ko heewi ko jiɗane ɗum ko o woni qaadi cuɓaɗo ñawowo e nder suɓaɓe e ñawirde tubakoɓe nden ina battorno fimde kala neɗɗo ko jaggal wonno e nder ñawirde adandu e canton mbo law no ñiɓirde mum wonnoɗo kasga ɗo o safri ɗon ñawore addunode jibru e nder Fouta foof kanko Alpha Mouhammada o safri ɗum ɗon o suɓɓimo kadi ha joni caggal mum ɓuri tengtude nde jibru ari luural hakkude ceerno Samba Diadana Diath mo juude hakkude mum e Ibrahima Almami hade nden eno yiri fannu ñawirde ndu o fuddi e on ɗon saaha yatirde caggal e rostade e lomtinde woɗɓe saabu gueɗe ɗe nattude waade no mbayanno ha joni e to banggue ñawoji waɗi e saaha goto e nder walalde woodi maccuɗo dogɗo kalifa mum ari ha hande moltiɗo farɓo walalde ɗo nde on tini ko gabbaɗo dogi fuybi e maayo ndeke wawa ndiyam walla ko wawno wonde hen foof kam yooli nde on yooli nde kalifa mum o wiya ley sagwa farɓo walalde yoɓo ɗum ñawirde nde nawa to mbumbu gam ñawoyede Alpha Mouhammad e on saaha ko kañum hujjinanimo ko kañum kadi ñaawi ñawore nde haw wawi yaltude ɓuri tengtude kuccodiral ngal o waddi e ɓe ganduɗa ɓe ko kañumen goni ñawoɓe woɗɓe ñawnoɓe goɗɗum ko wona ɗum ɗon mbo yiɗi foof kadi yo namdo jangu jabbal ko jangu cakkitigo e walalde e darde nde Alpha Mouhammadou Aw dari hen ko hardaneɓe janno e walalde rewo e on ɗon saaha nokku ɗo honno biteɗo Mamadou Souwadou kañum e ɓesgu mum Alpha Mouhammadou ardi walalde a tufde yeru Umul Fall eɗen gandi ko heewi waɗama ɗon kanko Alpha Mouhammadou Aw noon omo jiidi yonto omo yontuda e hewɓe e nder walalde joom leppi en goto fof rokki ɗum gueɗal kono hade nden kadi hakkude makko e sehil makko goto biteɗo Alpha Mouhamadou Diallo hakkude makko ina wayno arti e deftere nde on koɓe sehilaɓe ɓe gonno caggal mum hawre ladial ndi yeehi ha won dumunnaji feeñinimo e koydol hollirimo wonde aadi o aro abbo ɗum yonti o ñaagui o holliri Allah yidde wiide ombo rewi ɗo almudu goto mbo yiiɗi ha ɓaara qur'ana walla ha jofno walla ha fiile ndi aadi o ɗon kadi arti sehil makko on Mamoudou Diallo on ɗon ko bamum Coumba Aissata wonande anduɓe walalde on ɗon kadi arti lawol ɗimol on saaha noon aadi o yonti ɓe piɓodiri aadi ɓoyani o hawre ladial yontidaɓe mabɓe ko e walalde ko ɓe o rokki gueɗal ɓe ittata gueɗal ko ɓe o famodiri kadi wonno ene jeeya hen biteɗo Farba Samba woɗɓe ne noddiramo Sidik walla Sidik Boubou walla ni Samba Korka ɗum ɗo koto banggue farbaji ɗe o yontiɗano e saaha nde woni ɗon ene jeeya hen Farba Siley mboɓe mbiyata lamdol Ansar en ene jeeya hen jeeɗuɗo ɓe ganduɗa ɓe ko joom gueɗal en ɓe o jiidi saaha e yonto e nder walalde ene jeeya hen jaltaɓe Racine Thiam ine hen jeemayo Hammadi Amadou Sarr ine hen Diano Demba Diop e Diano Ahmadou Diop ɓeɗo kadi o hawri men e yonto goto ine hen Maysa Samba Hammadi Sall
ina hen jagodina Hammad Suuna Biran on ɗon yetta ko Diallo ina hen joom as on ko Mamadou Souwadou Ba walla kadi mbiyambo walla mbiya Demba Hammadi ina hen Jagaraf Salif Alassane gandi walalde leppi mum no keewi ina gasani mbawen artoyde leppi ɗi ina jeeya hen lefol Farba ko hen jeeya ina jeeya hen lefol Jaltaɓe ina jeeya hen lefol Jeemayo lefol Diano ko hen jeeya lefol Mayso lefol Jagodin lefol Joom As e lefol Jagoraf ɗo ko leppi tawateɗi ɗon ɗo walalde ɗo ha e ngeɗo ñallumi ma mbiya Farba ko kañum huufi gouvernement mum tawa en tawe hen ɗeɗo terme e kadi kala ko ina waɗe ko ma disnodiral waɗe e oɗon fannu rewinitoɓe boowal ganni rendo pinal e neesu e nder ndeɗo tongode ko ɗo min kadde mon so weeli Allah dokkodi renade ko ɓooyata e tongode wonde hello tarih